ewi wiyama ha o kay neene mum na wano tampu nangam nangam jogaden jorto hay sinno kanko 2% wonde o ko liggaado kono enen en gala jorto ko so tawi jomuro ki firti tan ah ma ko liggaado ceerno wala liggey ko jomu liggey hoore mum kono ceerno den pammi joni eden jogi jokkere endam hawniti kewuji meden karini yangina ko gonga eden njaa ko ɓingel men ko banan gorko ko walla ko banan debbo eɗen jahayno ɗon gadden temedere neɗɗo ko gadduɗen ko kadi seɗen jaha kadi ko nawteten ko ɓuuri hewde ko dokkatemo ko bandiraɓe nde jokkere enɗam holko firti nde jokkere enɗam ko lorde jomum wona ballal sa nani jokkude enɗam ko wallude bande ɗum ɗo wona wallude bande ala ko lorlude bande sa lorli bande noon ina jeeya eko taƴata enɗam lorlude bandum en neɗɗo hana lorlude bandum en hani ko wallude bandum en arde mbiya ka garɗo wallude gara gaddora seeɗa e catta kunal ma kadi kollira ɗum yo ɗum yiye tewyimɓekadi gaddora kadi fodde ɓe ganduɗa ɓe ina dokke fodde temedere ɓe ina dokke wadde ko gaddunoɗa ko so hokkama nafataɓe kamɓe ɓe ganduɗa ɓe wontama jomum itta e ko jogui ko kadi ne hokkita ceerno ɗum ɗo wona wallude enɗam ma ɗum ɗo ko lorlude enɗam ma kadi ɗum ɗo wona jokkude enɗam ɗum ɗo ko tajje enɗam tinnoɗen ndentoɗen ɗum no fewi ko hunde nde ganduɗa ne foti rentede hande ɗum ɗum hewi e nder kewuji men neɗɗo ara ha addora seeɗa addora nawtoɓe hewɓe so ari yettima ko lor ɗum ɗo noon fewani batteɗen hakkillaji men tinnoɗen soɗen gara wallude bandi men eɗen gara jokkude enɗam men ganden jokkugol ngol yogol won positif yo won jokkugol pewgol wona jokkugol ngol ganduɗa ngol aɗa yenana ka garɗo wallude bande arani lornude ɗum kono sa andi ka garowo seeɗa gaddata hoto addu neɗɗo goto ara adda kono gadda ya yiye wiya o addori délégation mawɗo te gadduɗa ko foof ko nawtoɓe ko gadduɗa ko te goɗɗum kadi watte hen joomumen nawta ceerno ɗum wona ballal ɗum ko lor fewani joni noon gueɗel gonguel guel ceerno Abdourahmane ayi ene jogui ko ganduɗa ko e nder enɗam